هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين. حدثنا مالك بن اسماعيل حدثنا زهير بن حرب عن حميد عن انس قال دعا رجل بالبقيع يا ابا القاسم فالتفت اليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال الرجل لم أعنك يا رسول الله قال سموا باسمه ولا تقتنوا بكنيتي. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوزكي والمنقري حدثنا أبو أوانة وباه بن عبد الله اليشكري عن أبي حسين هو عثمان بن عاصم الكوفي عن أبي صالح هو زكوان بن عبد الله المدني عن ابي هريره الدوسي المدني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تسموا باسمي ولا تقتنوا بكنيتي ومن رعاني في المنام فقد رعاني فان الشيطان لا يتمثل في صورتي ومن كذب علي متعمدا فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ رَوَاهُ الْبُخَارِي. إمام بخاري باب قول الله تعالى لا يسألون الناس إلحافا. إمام بخاري باب قوله كونغول جانجينتا تفسير آية كجومي راو تبارك وتعالى لا يسألون الناس إلحافا بين أم بتراتاكو الله واتو بتراتاكو الناس هم بإلحافا دو ويبي يبين كدو بترا بفؤنتا بلورا بفؤنتا بترا وكم الغنى بخاري وي جنجينا دو مئون ويتين غنى جيني تاركم فردنوي قطلو مارتا ترغو قطلو هرمانمو o wi pat o jangine der babu wallo to adomari kadakam to haramun atora goddo
seto awala bana kaza den atorata fu o yo jangina e noy on goddo marata tornde har mantamo noy on to goddo mari bodo ka dagan o tora o wi wa qawli nabi sallallahu alaihi wasallama o jangina e waddan hadise wala ha annabi jobi wala yajidun ginan yumnihi o hebata ko jenitare dede ko jentitamo hada mo torugo himbe den o wi lil fuqara alladhina uziru fi sabilillahi wato sadaka di man do wodani talaka en faddi be ko e mabbe ko ma bo konu faddi be fi sabilillahi be faddi ko e mabbe hadatal allah la yasadiuna me bawata ko barban yahu kifil arbi haleddi be do jodi tan kambe kam ha der julurde se zikru se ibada se konu dido tati do kanji on faddi be ha julurde annabi joman jomira o mangti be o wi la yasadiuna barban umma ha do ya ha do gam haje hunde fere ko luti konu wato be ko be yidi wadugo dum mabbe bawata ko dum be fotay be wada ila qawlihi fa inna allaha bihi alimun o wi jangu aya ha ayotta inna allaha bihi alimun bukhari wi haddathana hajjaj ibn minhal hajjaj ibn minhal albasri yati amin o wi haddathana shu'bah ibn hajjajin hajjaju sheikhul musannifi Hajjaj ibn Minhal dum sheikhujo Imam Bukhari den olodo wi haddathana Shu'bah ibn Hajjaj amma be fere fere en gam Hajjaj ibn Minhal fere dum sheikhul musannifi Shu'bah ibn Hajjaj dum amirul mu'minina fir riwayati wal hadisi zainul muhaddisina fil qadimi wal hadisi pat fere mako den Shu'bah ibn Hajjaj do na o bingel Hajjaj ibn Yusuf As-Saqafi ko kenya do fu mi tammi wodi mo jami hala Shu'bah ibn Hajjaj do kanko o bingel Hajjaj ibn Yusuf As-Saqafi na goddo kalludo do a wala ko hawti be tala Shu'bawi o latta ke kanko do amirul mu'minina fi riwayati wal hadis tawi riwaya fere hadis bo fere ha kambe modi be hadis to be wi o do o hafiz wana wato andi isnadu hadise kala isnadu awaddi awaddani mo pat do hangandi mako dursi dum o do reni dum ha bernde mako isnadu kam o andi isnadu haburi sembe amma o anda madnu hadise banno andi isnadu man to isnadu tano andi be wi'a mo hafiz to madnu lafzu hadise andugo fikho ha hadis tano andi bo do bo be wi'a mo faqihu to andi isnadu ko banno andi isnadu non andi hadis bo do bo alimu be wi'ata mo o anda isnadu o anda hadis o anda fikku ha hadis man do do bo be wi'a morawi morawi tan kan ko fillo hadis amma afota ya jama muhala isnadu afota ya jama muhala madnu gam man kan ko gam riwaya do tan wane yecci mo hadis lo do mandi dum do jogi amma afota o sendita na man o andi to kan ko se be wi'a morawi to Shu'bah kanko o sali dido di fumaji o sali ha musnidu o sali muhaddisu o sali hafiz o yotti ha hafizun mubarrizun o amirul mu'minina fi riwayati wal hadisi o zainul muhaddisina fil qadimi wal hadisi Abu Basnamin wato o latta ke o don der sumo to be dahru to ayi o yarini den ka dum julde sumay ko julde lay haji kadi latti do amirul mu'minina fi riwayati wal hadisi den en bi o zainul muhaddisina fil qadimi wal hadisi den jotta wi amo la sama man sama dahra kanko a jangi da hadisi lo
awiya mu annabi jo wi kala musumi daru fu wala sumai ci uba jangi da hadisi lo den ai kan gota wato don der tabi hobbe wi o tabi kejo hobbe wi ga o tay tabi u kam o don der tabi tabi ina kango don woni don lungol abu dalha kango bo o sahabojo kana abu dalha anas on fil hadisi ul man anas wi kana abu dalha la yasumu ala adi nabiy sallallahu alaihi wasallam min ajli al ghazwi falamma qubiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam arahu muftiran illa fi abhan aw fitrin la ruju sunani bukhari do atawandu abu dalha do o sahabojo kanko kam amma anas fillu hadisul manwi zamanu an-nabiy usumata ta dawu altine al khamisa nyal etati hakala lewrufu lebitati do ka pat abu dalha suman ta ko masuma jero ha zaman annabijo amma anazi falamma qubiba annabiyyu sallallahu alaihi wasallama di annabijo egisina o wi wallahi o mete o yi abu dalha kauma ko do ha yari ndiyam se julde suma be julde lay haji abu dalha jangina la sama man sama dahra Aisha wi lam ara lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu shahran akthara min shaban fa innahu kana yasumu shaban kullahu thumma yaqulu khudhu ma tudigun fa wallahi ko fa inna allaha la yamallu hatta tamallu Aisha fil hadith lo wi o medai o yi annabiyyu sumi lewru timminidu ba ramadan se shaban tan ummu salama lori filingol o wi kango bo o yi ha annabi o sumi lebbe didi tokko tirdi se shaban be ramabana ngammanto a wawata ni accan bawbe suma tan tawi ay hadise wol don bukhari fillingol annabi jo wi kala mo sumi darufu o wala sumai andama na magolon suma go daruman wodi hamzatu al aslami ko jami annabi jo wi inni asrudu sahma sawma o do tokki dira suma kanko o suman tadawudo masin o wi annabi jam useni daga mi suma ha jahangal na annabi jo wi mo e sumu kanko ay ko o wadi jahangal ma o yarata do annabi jo jam jadi zulman fa abdullah ibn amr al asibo wi annabi jo man yahi tawimo wi mo ya abdullah alam ukhbar annaka tasumun nahara wa taqumul layla qultu bala ya rasulullah qala fala taf'al sum wa afdir wa qum wa nam fa inna li jasadika alayka haqqan wa inna li aynika alayka haqqan wa inna li zawjika alayka haqqan wa inna li zawrika alayka haqqan wa inna bi hasbika an tasuma kull shahrin salasata ayamin fa inna dhalika siyam ad-dahri do abdullah annabi jowi mo mi yaka na abdullah hey abdullah ibn amr ibn al asi mi hebi ko baro be wi ado suma daru o wi bala ya rasulullah annabi jowi fala tafal tawadu banni kam sum wa afdir wa qum wa nam do bo ko wadi annabi jowi yetti mo banni do mu'jiza ayi mu'jiza annabi jowi be hikima wadir tan annabi jowi do hollamo o jutan balle o yahan o naywa ha warta suma e jo ho ani hore mako do saloramo to wadi dubi o foti o suma daru manna to kanjon annabi jo mo fala tafal sum wa afdir wa qum wa nam fa inna li jasadika alayka haqqan sumu yaru bandu ma do mari hakke ha do ma la gite ma do mari hakke a hokka gite ma hakke ma je adana bandu ma bu asiwtina ndu debbo ma wodi hakke do ma sobira e ma wodi hakke do ma sumu le nyalde tati hakala le urufu ha hadisul ma abdullah wi qultu ya rasulullah fashaddatu ma wa fashaddida alayya annabi joni o banni o wi se o sattini se allah sattinani mo kanko bo o wi inni ajidu quwwa ya rasulullah mi do mari sembe sumu go daru do acca tan mi waway mi suma annabi joni mo sum siyama nabiyillahi daud alayhi salam wala tazid alayhi sumu suma je annabi daud ale قلت يا رسول الله وما كان صيام نبي الله داود عليه السلام قال النبي صلى الله عليه وسلم نصف الدهر صوم لبيجيغو يا لبيجيغو
Bukhari wi bawo ton bawo o soggi hadithon mai haa timmini gol sai o wi wa kana ufilli wa kana Abdullah ibn Amr ibn al-As yaqulu ya laitani qabiltu ruksatan nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam ko annabi jo hulana eno mogo o hewti dum duubi yehi wadi o fatay o so tokke dina sumaje mako bananane sai o sitori lalle annabi jo hadino mo o wi ya laitani qabiltu ruksatan nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam taweno mi jabi hoyende annabi jo dole dum hewti mo to gamman to wawata hunde do konde ustaz Allah beddan mo yerda o wi kala ko goddo wawata fu wobbe fere ko wawata ko munya accana bawbe wada nde o wawata wadugo do kango bo no o watta o hada himbe fu wadugo haramun sumugo hidaru do dagata ko sumugo lebitati annabi jo sumai nde laru dum Bukhari on en jangata do fa na dum deftere wonde fere ma lebitari do a sumoto do wobe wayrdu sumai a wobe fere sanji do mabe ida sumugo man do way sumoto do mawbe moy onna mawdo man kadi na mawdo an a mawdo gamal lornu tan sumoto do wobe man tan na hala mawbe kam wawi fu suma wobbe fere do nyalde jeedi bi suuma da fa tokko tirde wobbe fere nyalde jeego irum bayrum Ahmad ibn Hanbal en irum ba Abdullah ibn Amr ibn al-As en man Abdullah ibn Umar en hatta nana Aisha en do bawton daru man suumata accirum Aswad ibn Yazid en kam be do pat daru man be suumata an bo ekkutu ngam asawmu li wa ana azibihi an ma anastander to ton man milari mana hadisol man goto der modi be hadis o wi asawmu li do Allah do wi asumay do asawmu sumay do li do malaikati to asumi kam wakati man ka eggi hado bashariya ta kam bashariya kam jotta anata ni malaikain kany wadi Allah wi asawmu li asawmu do malaikati li do malaikati mo sumi fo wardi o malaika jo tan o eggi do bashari o bi adama kam to gamman an ayelata ni na dammugal aljanna ha himbe nasirta aljanna man do himbe bido tiran ha dammugal man ha bura sembe be yajugo magal be mawnugo magal amma o dammugal gongal fere be do wi'a gar rayyan dammugal man do annabi jo wi kangal kam wala nasiro be dammugal man se sumotobe tan be hertorama kambe be dammugal hobbe fere wi ma dum aljanna on musamman ma Allah shiryani sumotobe man dammugal sumotobe do tobe wari kambe nane mabbe sumi suminobe be hakilo be nasirta wala mo bi ratam wala mo bido tirta wala mo bido tirta be bandum sama magal ko moy do nasirangal tan ande o faddayma a yaɓay do tambankowal o ɗo a ɗiɗotiray be o ɗo be hakkilo o nasirta aljanna mo ɗon Allah waɗu e nder maɓɓe o wi akhbarani Muhammadu ibnu Ziyadin qala Muhammadu wi samitu Aba Huraira radiallahu anhu ani nabiyi sallallahu alayhi wa sallam qala annabi jo wi laysa almiskinu miskin jo timmudu do kam olattaki alladhi tarudduhu okulatu molongere wore ruɗɗititta ko okulatani ko ɓe hokka molongɗe ɗiɗi walakinna almiskina annabi jo wi sey de miskin jo timmudu ɗo notowo inde miskin jo kam alladhi laysa lahu nginan o wala ko o ñamata ñalomare tangon miskin jo kam noto to be joni miskin jo nota o wala ko o nyamata nyalomare mako na irum miskin en torotobe goddo longere wore to a hokki mo kolong de dido dilla do wobbe kama marbe masin torde man wartan be jarraba on tan miskin jo annabi jo wi timmudu do kam mo wala laysa lahu nginan o wala ko jeyinti tamo daga to tornde mana o wala ko nyamata nyalo mare mako wayastai o semta bo jamugo man
o torata toro torde man do se semtamo to o numi ha o tora goddo se o nana chemtudum o acca torde man. Bukhari wi laysa lahu nginan aw ma bola yasalun nasa ilhafan tanjon bukhari ka waddi ko laysa lahu nginan wa yastahi ko laysa lahu nginan la yasalun nasa ilhafan shakur min arrawi. Bukhari wi haddathana yaqub ibn ibrahim ad-dawraqi wa yati amin qala haddathana isma'il ibn ibrahim ibn ulayya ulayya ta doka dada mako na ha buri teddir gofu a hettira tontan to baba on teddido ma a feda baba man to dada on woni kalal di jotini ha jama egga a hota ha hadada man tan ayey kango konde isma'il ibn ulayya na ulayya ka dum dada mako dada on yotti haje tani wadi oye o feti ya baba ko o fedi ya dada to bi adda binga adda ko binga hajja na hajja ka yotti haje on kadi to kanju manondo jota debbo to yotti haje do o wiata ke pul debbo ay nga se o wi e dotti jotan nga man dotti joto yottai haje bo kango bo takalalle o pul debbo man tan kajo yade tabe mako kuje didi on hando tijo kato yotay haje ka o takkalalle dento o wala wakude bo do ma o takkalalle nane ma sede wakude kam debbo on be wi haramun o acca wakude mako debbo kam wajibi o laba na wala no watta bakule man didi fo o ta babel gotel to den debbo on be wi wajibi laba an bo gorko se alabi a dume a habanta jotta kam na do habana fotugo be hajja gona to ngamande alabi wakude ka takula le tan o walande o do takila le an ma walande a do takila le shike nan nane ma do habana fotugo be mako o wi hadathana isma'il ibn ulayya yati amin hadathana khalid ibn mirana al-basri yati amin o jabi hadith lo an sa'd ibn amr ibn ashwa'in al-kufi ibn watu ashwa jabi hadith lo an shabi yugalawi haddathani katib ibn al-mughira mughira ibn shoba waradu go kangon katib ibn mughira man waradu kango windanta mughira qala mughira wi Muawiya ibn Abi Sufyan kataba windi ila al-Mughira ibn Shu'ba katibu man wiyata non fa Muawiya sahabojo do o windani Mughira sahabojo ngam hadithol man tabi'in ko en dido do tokko tiri hadithol man sahabo en boddido do tokko tiri amagol Muawiya ibn Abi Sufyan windani Mughira derewol o wi Mughira an oktob ilayya bi shay'in samitahu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam abu hurairah do wi wala goddo der sahabo en yotti mo andugo hadise Muawiya bo wi der sahabo en fu wala mo yotti mo famdugo hadise o wi be daraja umari do ngam annabi jodo ti addirdi ko ummu habiba daraja umari do funi ha annabi jodo hadise jima ko pamari hadise jima ko dudai to ayi jotta o wi Mughira windana mo ko nani ha annabi jo fakataba ilayhi Mughira sai windani mo Mughira wi samitu annabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna allaha kariha lakum thalasan alla wanyani on kuje tati ila wa qala go wa iba'atal mali wa kasrata su'ali kanyum Mughira windani wato ongomna on fa o windani Muawiya bo lati wato president wi o windana mo ko onani ha annabi jo se o windani mo kuje tati o wi onani lallai annabi jo wi o wanyani on gila wa qala wa ne wi kada o nyalla fillugo pewe hikayat kada bo fe o nyalla hedi tugo reddi o wala hedi tugo haa o jodi fu kanko tan wolwata
wane be hirdi be wane asudu reddi o wi kada ka amma wane ka wawata hala demgal bomgal Umari be wane boori wi kada wane wari hudi kada kanyun tan suglani mo bernde ba ko sede yora kan kala mo suglani do pat o hebe kasawa yorugo bernde aha bata ko kone demgal ma do heccidi be inde Allah do inna Allah ado wala zikruma ado janga qur'an ado tasba ado wala ado senna Allah ada habdata ko duddina do hademgal ma anana hande wane mai wane mai wane mai ambo ado jodani wane wi kaza wane wi kaza wane wi kaza ala fili umrin fil muhali abatuhu samitu bihi amral hawa no wi ayno dikam wanatuhu nakam yajjiti bi ay to annabi jo wi o wanyani en kuje tati aranni gila wa gala ha jodi fu wane wi ni na way ado wi annabi jo wi ni na kan jo wiata an ka ko wane en fillitan wo be fere ka nana o wi ma debbo wane wi kada o timminai ka debbo hadiza du debbo wane bodi wi kada o timminai maimuna du debbo wane bodi wi kada nai o kan dikka o yato goma o ka hikayatu robe himbe tan ha islamia to nani dipat den wa ibaatal mali yebu ke jawdi en jangino hadiso da annabi jowi amma ya acca bikkon ma kon jainiti kon buri di amma ya acca kon kon do tora himbe hande bo be farti be haya baba mabbe mayi sare haya be woni be jabbiti be vallitebe goddo umma der julurde wolwa to kabdudo ma non hokka nera dari kon uti pat nera e 50 yo tata haaje jango bo ya julude de ato faddi jango bo haato faddi jango bo haato to annabi jo wi a acca bikkon ma kon jeeniti kon buri di a acca kon kon talaka hon kon do tora himbe yebugo jawdi do abe wato a huwa jawdi man ya halkan ya lawol mere kanyum do to na himbe dari sheidan wauti dubbe do majo ta wolwi hala Allah do himbe wara huwa hala on Allah do to an bolo man ma hisata o billan himbe haute kana tokko be hawta taman yahata be do wolwa bo ko ha dum yahata man e kan go wan kana Umar do na dum be hokki ko hokkata jota do kam dum hunde wanyona to yebugo jawdi do sheidan wadete a ho andi a yaha madina ndi ala wal ha geddal mere ko ndano handi sare ma nyama se a bedda bura no sare ma nyama ta godo bo israfu pat be fasir dum yebugo jawdi on sare ma nyama ta so marori tati se a wada be defa ta so jego to do anasi ha do hander ko Allah wani man do ko ma bo a ho a hunde ba ya jo ina babal vonnata dum do vonna do lara ko marbe sembe an ma amardo sembe nay burna fu be hebbitinan hewnde on marbe sembe man do mardo sembe be hokkata famdi be hokkata la kayen man be waddana goddo buhuje maroje buhuje butali gauri yadiri be waddana mo o mofta dum o joddina dum do jodi o fotay o nyamda dum o wawata kan gobo hokka himbe ha dum buhuje man pat bonna nyola hazudu man do hasto do jodi mofti nyola pat cede bo ha wurta ala maje de nyola de timma be vurtina be wula to do fu do der ibaatul mali man an kande abudi sembe ka ho wa ho kamar be hajele amara bar jari kulni di den o wi wa kasrata suali a yama hala de de ko nafata madina ma kanyun ka boddum a duddina jamgo do majum a famta dina ma daga senwe ma kanyo ngamta ajaba ayol bina ama ajum sam hala dina ma ta ajaba bu aho dina ma aho ka komoi se asukta mu ayerdi dina ma ako to se aho dina ma aho kita mu ajama mo ya keji mafu ama godo mu aanda aanda mu aanda dina ma ako nden matu akile nyende mantan ma ayimo se aho dina ma aya aho kamo do ka wadi kuskure manga to akilai ma dum wato zindi gon bonni limse mu'mini jo wari do waza on
ayyay mo nga welu go dem galtan anda mo sia ko wi par se aho anafira ko anani ha go do keso mo anda pada boftadi ayata mo anda yemdi dina ma go jamta modi ha dilabdi do ka jogu se a joga ngam dina ma do fa hore ma ona wadan tafa nangal amma do to vodi na goddo fere a vo'inani julde ma to vodi na goddo fere a vo'inani dum hore ma a vo'inani Allah do boko o wima a wada do to a sali wadugo dum lalle fakata aya na fotta be ma ko aya rabone tunde do hore ma ona wadan tagam wo'inan hore ma le ado andi Allah do bo wato o danyai o danyaka na o baba ma na o dada ma na o mama ma accu aya to ton aliya ko abi mi wada man do mi wada ta hisa waduga da sali wadugo ne na umma ya o kana daga haga en do ma ay tata o kata habaru ay daga yo title to wakasa ta suali do dudugo jami ha hala mere non non go jami beton de pado wi o nasiha do man suali kana jaman de ko nafata ma dina ma man den awalan atokkan torugo man bo to ha adon der be wala ko wurda hanya lo mare do ka islama yerdani ma tora den to en yeyi yeso bukhari fil hadis wal kuje tati bo watta ma tora fain do ka to atori be hokke hunde yottide haje a ho ibeli goddo be mabbe mo ayi a wurtina mo be wito a efta mo abi a efti se o doggi o atidi ma be hala to be yomni ma tede a wala do islama yerdi a wara dara a wanta julurde pat a tora be walla ma e ba sobita ko ma bo talaka ku on hebi ma ha himbe tato kedwen ma pasedi ando talaka jo kedwen ma tato wari sedi wane do kai wala no way gonga talaka jo to do fudagi o tora man be hokkamo hokkamo hunde yottide aje den be masibo on hebi mo to do fudagi kuje tati don annabi jo wito di hebi goddo atake o ya hotora wakasata suali be duduki wato yami ko be torne banfu bukhari wi haddathana muhammad ibn ghurairin az-zuhri al-qurashi al-madani haddathana yaqub ibn ibrahim al-madani o jabi hadiso la nabihi ibrahim ibn sa'din do ibrahim jabi hadiso la salih ibn kisan an ibn shihabin qala ibn shihabin wi akhbarani amir ibn sa'din Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas o yetti am o jabi hadith la nabi ya baba mako dala Sa'd ibn Abi Waqqas wi ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radan wa ana jalisun fihi annabi jo hokki rahadu do dum worbe on daga tato hayogo sakko fu rahadu amma de bola der mabbe annabi jo de wari hokkugo dokkal mako ayi o wi innama ana qasimun wallahu yudi kango o sendo allah hokkata to wari sendugo man ma allah wi mo hokku wane daw wane mo atammata o hokkan go se o diwa mo hokkata mo hokka o yato o hokki himbe sadum nabi wa qasim wi o do jodi kango saduman kango ma o wala der hokkabe fa hokki Dala sadu yi fataraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan si annabi jo acci gorko jotido haje Ja'ilun Suraga al-Muhajiri lam yudihi annabi jo kaimo wa huwa ajabuhum bo ilayya o wi hanu mo mako kam to wodi mo handi be hokka kam ja'ilu man on handi o wi kango buri walking go bonder be do man gam annabi jo hoy gelodi man o hokki akra umno habisin temere gelodi man nyande wi gelodi man temere didi on nde wari sendo o gelodi man do so wi to uyaina tumno yesnin sahabo jo nyaddo go so hokki o yaina tumno ha yesnin gelodi temere fa den olori o yoni akra umno habisin hokki dum fa gelodi temere edo ka pat sahabo en nyaddo masin do ayi uyaina kana inde Umar haftanino mo
sene derdi ko hokki sayyidina Umar munyal wi o do jahili jo wala ko andi munyu se sayyidina Umar munyi wa kana wa gafan to afodani mo no nyadiri ni to afodani mo ayani o deidi se o munyi tan atimo akra umu habisin bokan go nasino der julurde silligo nastugo ma ko julurdo nafida de didi o silmini o bamdi jungo ma ko wi Allah mi hinnam min be Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hinno ko moy minon tan nadu am der aljanna lutube pat munya atake annabi yo do jodi wi kai haba akra'u lagata hajarta wasian Allah on wi hinno e ma ko fesani dudum fesani be dudbe am ba wara wada ko agol ha hinno min be ma tan hal janna aljanna ji do no dudiri ni no mawdiri ni do ama ko man sey lorti do ma ko ne bay haa joodi man do sey ummi o dari tan fa kashafa an farjihi o do ya bulu ummi tan o dari ya hunci ala wara ma ko dari do silla del dulure go char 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 fatana wala hun nasu saabo sey haftani mo be nangal mo be tappan mo na yo gawye jogo be wi mo kai kai annabi jo wi da'uhu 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 accemo accemo wa harigu ala bawlihi sajlan min ma'in aw januban min ma'in fa innama bu'istum muyassirina wa lan tub'asu mu'assirin hebbine ndiya ma cham galtan o nyaw rufa do cille ma ko man onon ummatore am kam on ummina ma on hoynobe na on sattinobe annabi jo yaldana en en sattina Abu Nabla on ko Abu Barza edo wi'a Nabla tumno Ubaydillahi odo jula se gelo bama ko teti se o silminis assalamu alaikum o doggi o nangi gelo bama ko tan goddo fere do dari hudamo ha laare do tiyolo fa julde be daraja mum odo jula fa o acci julde way o tokki gelo bama ko o wi hey nanu min o daga aran islama mi silmi mi andi koydi annabi jo mi andi chaddi mako min koydi koydi man mi tokata ngelo bam lo tonga teti mi hotata julde man bonde wodata amma to onangi ga wari o habina o julde julde wonde to kanyum akara umno habisin man do de o doyi banni bi ase Allah jarribi mo beddo amako man ummi o dari der julurde o silli de sahabo en wi nangal mo tappa mo kai kai se o tai o tayi de tan ni annabi jo yida uhu da uhu ace mo ace mo se lodo fuddi ti o timmitini de to waddi chafgal tan be rufi ha o se o fi man do annabi jo yon hoyno be sika nana on sattino be to rufi ndi am ha o silli mayni ala timmi se nokure man seni annabi jo efti hasan hebbi jo ini o laari annabi jo laari annabi jo o wi mi do mari babbi kondo sappo mi re eftugo bingel ko gotel ma ciumi hebbangel agra umu habisin ba fere mako sappo mi mari mi re eftugo bingel ma ciumi hebbangel annabi jo wi hunde de Allah wada nay ma habernde ma do hinno e do min kan wata wadan gomade podo iya eftugo bingel ma mabana dum hunde fere accu hebba annabi jo wi dum hinno e on Allah wada nay ma hinno habernde ma mi wata wadan gomade to de annabi jo wari sendu wonane ma irum mabbe do daiman atawan be kotoy be don kambe do to wodi ko wari hokke be tan on sendira be mabbe annabi jo hoy gelo di temer hokki o yayna hoy temer hokki akrauman o hadi ja ilum nu suraga kango bo ko ko o nyama fa wala sadum nabi wa gasin sewi ya rasulullah ayinde o kawo annabi jo do o wari o sofndi annabi jo manon fa anopi o baliti o yi mahlaka an fulanin ya rasulullah dume hebi ma dume gasani ma annabi jo ma doyli acci o do fa wallahi inni la rahu mu'minan aw musliman o do mi do yam o mu'mini jo den a hokke be do pada hadi mo annabi yo se wadi bana nay mo fa gumtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa sarartu mi somdo tidi e mako fa qultu ma laka ko odani ma annabi jo ko gasani ma a doyli a hadi o do an fulanin wallahi inni la rahu mu'minan qala aw musliman qala sa'd ibn abi waqqas ni fasakattu qalila an nabi jo wala ko wi mo fa o jeedi wala ko an nabi jo wadi summa galabani ma alamu fihi
ko andi haja ilu talakajo mu'mini jogo sai dum lori dum nawi mo o lori o badiji mi ganna bi joga nana yamna o lori fo wari o somni malaka an fulanin fa wallahi inni la rahu mu'minan aw musliman annabi jom ko adi haadi o do be do temere temere fa ho ko gotel lendel temere da hokka wolo bo annabi o jeedi sali wolugo wa inni la rahu mu'minan qala aw musliman qalo fa sakattu qalilan dego ko annabi jo watta o lori o jeedi fa in sedda wala ko annabi jo wadi summa galabani ma alamu fihi ko mi andi ha ma gogo lori jali am fahin fagultu ya rasulullah malaka an fulanin ko de adoyli acci o do ko gasani ma annabi jo acci sahabo jo do wallahi inni la rahu mu'minan wallahi mi do ya mu'mini jo ha iti gadu ha berde am kam mi do ya mu'mini jo qala aw musliman mu'minan o wina ko musliman yani fagala biya wato musliman yani aw musliman kena fagala si annabi jo wi summa ada ha riwaya ha aran ha isali haran deftere kam summa ada ilayhi fagala ya sadu annabi yo sai wailiti fago sadu go joni mo ya sadu inni la udir rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu khashyata an yakubbahu Allahu fi an-nar ha insal do kabanni o waddiri annabi jo wi la inni la udi ar-rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu mido hokka gorko amma tana mako momi hokkaido kango mi buri yidugo la rufa sallallahu alayhi wa sallama o wi o ho an hunde o hokka goddo to goddo yi a hokka maka na ayya ba an o buri yidugo na annabi jo wi a kanko kana banni o wayi mi do hokka goddo amma mo mi hadi do mi buri yidugo mo hokki do kanko yida mo fa sai o hokka mo o hada bo mo yidi to ka sai baba manga jotta useni ko inde en yata do ko tele do ayaha joda meta be meta lon ma a modi bojo jombar jo be sawa goro be hokka modi bo be sawa jema ngo goddo jaba be sawa na modi bo liman do goddo jaba na mo hakki daraja be hokkata mo ajungo an bo wara be diwa ma ara jogi tasbir gol bo gol pat gol urdi to keduma yidi wo ingo ala man sewi dafu ji ono dudi ni sedo rana beldum sedda kan to mari dafu kam so inde man nadu masibo na fabru man kana dum masibo kan ni madum daf ete dum ay ay to mi daf e fawru ka hani mi heba ay ko se be wi dafu ji ma ko dudi a hunde fu be diwan mo to a wi mo banni ni si eno nana beldum sedda dede do kam to do fa himbe do mofti be hadima an to akele o woyti ma ko wadi mo ba hokki ma o diwi ma no ananata eh na ananan bel banana wato jotta ko diwi ma kana wodi ko ananta ko odo ko konne joma min ka wahane ka habe sendata fu o diwa yam fa debbo ma ko mi bangina kam to daga wakati ma wadi makin o mandi ma an kam on forti fu a konne jo do limen der konne ma ko kashiyata an yakubba fi nnari ko wadi annabi jo hokkata mo do taw wi a hunde fere o wurta islama Allah sakkina mo der hite to se hokka mo heba berengel go de ita o do mo hadi bo ko o hadi mo wa akiluhu lima fi qalbihi annabi jo man do accida mo be ko ni berde mako iman do hewi berde mako ko be hokkay mo wala ko dume de hokki hokki ni de go hadi amrum tangliba amun tangliba wi wallahi ko annabi jo wi do burani mo duniyaru be ko ni amarufu minhum amrun tangliba inni la udi rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu kashatan yakubbahu Allahu fi an-nari annabi jo wi minhum amrun tangliba be mi atidi tabe imana kuma be do amrun tangliba do der man laru ja'ilum suraga do bawo o sahabojo o sufa dunke jobo ja'il ibn suraga man nane mana ayi goddo to o yotti ha to kam a tawai o wona e fere be himbe
de o sufa dun kejo se annabi jo acci di mo be ko ni haberne ma ko man imanu do hewi o yi ay dokke do kadum hunde fere na hunde timmore jotta jotta do ngam de o sufa dun kejo o do der sufa dun ko en be wadi zamanu be annabi jo wodi be wiyata ahlu sufa zaman annabi jo do wodi dikkatu danki be wadi be do jodi hamaki banda wato uswanatul wufudi do to hobbe wari wodi hayata joda rena annabi jo man to dede dikkatdo kambe bo be do ha danki be wadi ha der julurde man do be do jodi ton be dubbe ha der julurde man jotta to ton do ha jotta be do wadi dum do jodi sufa dun kejo to ummi e fu to ton ne hata joda kalali do patto a yehi a tawato ton a tawata be to mo alari yeso mum fu a yiji al walla tan ton kam ngam kambe wobbe fere do ara tiko nastugo rawba kambe bo ara tiko mabbe hato man be yata be joda anno raji jippanno daga zamanu sahabo en man do ha jotta do jippato ton man a tawa goddo komoy be jihazuji mum do jodi mo a yifu lalle a yigor ko kam kala wakati je pat kala li sheku en meden no min ka kala dem yey pat wobbe fere kato meto ton mi tawa totton be julata wakati ji totton woni rawda mabbe totton bo woni ma baina baiti wa minbari rawbatun min riyabil janna mabbe be gata ton do jailu ro don der jodo be sufa dun ken zamanu annabi joman ay o do ko yotti haaji annabi jo acci dan mo be ko ni haberne ma kambe do wala jomirawo mangti be ha qur'ana fa wala ko wodani be kambe be lo jodi der julurde do se zikri se ibada se bo wurtugo dilla kono to ayi be wurtini be dilli kono kala sariyatu kono ngo annabi jo hata pat to atawan be do ton accu to annabi jo yahan kam gam kanjo on jo ini be kanjo faddi be ha julurde ngam be inna allah be rewa allah be dilla kono den be wala kala goto der mabbe fu wala limse fa ko surata al-awra mu gude be haddata man do de surata al-awra mabbe seto be hauti be juude den dokke wara annabi jo ho addiwa be hokka goddo fere be nana beldu ngam naka ni woni haberde mabbe na la dokke jo ini be to haaje bo be buri ko moy margo haaje amande annabi jo senda daga hokkuma hokkata fu minon ga wala ko dime an ma ado hokkado an annabi jo dokko o man ma to asendi sendi sendi an ma do dawa hore ma na minon ka be ma min wondi kadi to don no ho ho ana hore ma ko da se be wi'a be o hokkata do o don der mabbe o wi law kana li adatu hadhil ibati na'aman la qasamtuhu bainakum summa la tajiduni bakilan wala jabanan wala kadhuban o hokkabat ko dum o lutidi ta ko ngam man hobbe hokkaka do be do wondi be mako alu suffa en man do to a yahi zamanu annabi jo to anasti julurde se atawa bilal ibn rabah do jodi ton bara ibn malik kanko do kanko heddata be bilal man bara ibn malik do der iray be anas ibn malikin ayi da nabru man do o dani malikum nun nabri o dani anas ibn nabri o wari o dani rubayyah bintun nabri de tato to malik se mai acci anas bapanyo anas man malik mo mai do se o dani bara ibn malikin o dani be anas ibn malikin kambe kam wato be fu ha lenyol mabbe man do se dere sahabo en datbe be woni laru anas ibn nabri do fa en anna rubayya kasara saniyata jariyati fadalabul afwa dalabul arsha fa abaw fa atau nabiyya sallallahu alaihi wasallama fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama kitabul qisasu fa qala anas atuksaru saniyatu rubayya ya rasulullah la walladhi ba'athaka billahi la tuksaru saniyatuha la tuksaru saniyatuha fa rabbi alqawm fa afaw fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna min ibadillahi man law aqsama ala allahi la barahu lo anas ibn malik bapanyo anas pa anas ibn nabri bapanyo anas ibn malik man den anas wari derdiri
fahin be bara'um no malikin barawdo kan goma annabi jo wi inna min ibadillahi man law aqsama lillahi la barahu to ohuni o wi allah wallahi tallahi wa billahi ladhim kadha do wadata to allah wi dum wadata man o be fere banni be wai to be huni be wi wadata wadata to be huni be wi wadai bo wadan allah arti yerdi zamanu sayyidina umar to yahan konu ainde umar nane ma wodi wato hakkilo kulli go garaihu umari do wato se o jona irum be do man barawo fa konu en dillata ko midi be ma to ay konu da huna awi wallahi tallahi wa billahi ladhim sahabo en be umar sayyidina umar yerbi kon do be heba en nasara ku do heferbe to ay huna banni barawo wi ato barawo to ye dari wakati konu tewdi diri o wi wallahi tallahi wa billahi ladhim sahabo en be sayyidina umar yerbi kon do be heba en nasara ku do heferbe se be heba nasara ku tan irum dabareji manon umar hauti wadi o omti robbu dunya fa o honi robbu dunya o honi bara o gonde umar dingi wi go mo banni nyende gonde o yey konu se o wi o honi be heba nasara ku man o lori o honi bo o wi allah de o honi o wi o yidi wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa o wi o yidi o maya kon man o so bi hunugo be heba nasara ku man se o honi o maya ton man o sedina tan to be roka mon sufa dum gen zamanu annabi jo man fam bara umnu malikin bilal umnu rabahin abu zarrin al ghifari ya ishu wahdahu wa yahya wahdahu wa yamutu wahdahu kanko abu zarrin man abu zarrin al ghifari huzaifah ibn al yamani hanzalah ibn abi amirin kanko gasilul malaikati fa kanko maino malaikati yiwi mogo kalamu anani fudum kalal di on be hore mum kadoni alu suffa in man hanzala tumnu abi amirin khalid ibn zaidin kabbab ibn al arati zaid ibn khatabin abu saidin al kudri sa'd ibn malikin kanko sa'd ibn abi waqasin sa'd ibn malikin Salmanun al-Farisi, Salmanun al-Islami. Wito komo ido mari baba bana baba makon useni wadda baba man. Abu Bakar bi Sadu, Yusuf bi Muhammad, Umar bi Hamajoda, kanko bo wi Salmanun al-Islami. Kanko Islam on danyimo, Islam on baba mako. Salmanun al-Islami. Den Shakranun Maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Thawbanun Maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Safinatun Maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Belo kafu alu sufa infa Wasilatun asdain Nden qaisum no diima kam ko modon dir alu sufa in man Ka'b ibn Malikin Sa'id ibn Amir Abdullah Zul Bujadaini wato zakiru jo zamanu annabi jo kanko wala no zikiru be sembe zamanu annabi jo go den salim maula maula abi huzaifa den suhaib ibn sinanin abu ubaida kanko amir ibn jarrahin daga abu ubaida sai abdullah ibn ummi maktumin abdullah ibn umar Abdullah ibn Mas'udin daga Abdullah ibn Mas'udin sai wato daga Abdullah ibn Mas'udin sai Kabbab al-Arattika limtimo Abdullah ibn Mas'udin wato daga Abdullah ibn Mas'udin sai Abu Zarrin al-Ghifari Irabatun Nusariya Ukasha tumno Mesanin Ammar ibn Yasir Misnah ibn Usasa Mus'ab ibn Umairin Abu Hurairah Kan boni maudo mabbe liman jo mabbe Maudo alu sufa man be do kabe fu dum sufa dum ko en zamanu annabi jo sallallahu alaihi wasallam Amma no en tokke nyiri limgal do to ay babal fere bonanon atawata ko be en fu be no filliri man enen ga yi en wi Bilal ibn Rabahin
Bara ibn Malik, Bilal ibn Rabah, Abu Zar Al-Ghifari, Huzaifah ibn al-Yamani, Huzaifah ibn al-Yamani, Hanzala ibn Abi Amir, then Khalid ibn Zaid, Khabbab ibn Arakti, Zaid ibn Khattab, Zaid ibn Khattab, then Salman al-Farisi, Shakran Mawla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Thawban Mawla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Safinatu Mawla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Suhaib ibn Sinan, then Abu Ubaida, Sa'd ibn Malik, Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdullah ibn Umm Maktum, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud, then Irabatu ibn Sariya, Ukasha ibn Mizan, Ammar ibn Yasir, Mus'ab ibn Umair, then Mis'ah ibn Usasa, then watu Mus'ab ibn Umair, Mis'ah ibn Usasa, Wasilah ibn Asqa'in, Hatogo Qais ibn Deima, then Ka'b ibn Malik, daga Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik, say Abu Sa'id ibn Haris, then wodi debbo Asma'u bintu Haris. Na be debbo fu don na irum roobe be limtino nane go e buri sem be sali be go fulo roobe go den awadda Abdullah Zulb Jadaini Salim Mawla Abi Huzaifa to be do kan mon sufa dum ko en zaman wan nabi joma kala goto fu wane meme daga ya isi wada hu ay haya wada hu daga mo annabi jo yeda to ay mahol nyibi ha hewti saldudo hoto sham sey mo annabi jo wiata nanga dum joga yeccam bi arja amalin amilto fil islami fa inni samitu daffana alayka bayna yadayya fil janna to irum maddono ni sufa dum ko en ma Allah hokku en barka mabbe wa an abihi yota wa an abihi do wato yagobu ibn ibrahim ago na en jangino an abihi hato o jabi an abihi ya baba mako bukhari lori wa isnadu man en wino حدثنا محمد بن غرين الزهري حدثنا يعقوب بن ابراهيم عن ابيه عن سالم عن سالين تو هادو ما وان ابيه عن سالين عن اسماعيل بن محمد يوتغام انه قال سميت من ابي بابا ام يحدث هذا الحديث يوتغول لو حديثه منو ناني سالون ابي وقاسني فقال اوي في حديثه في جمله حديثه من دو سالون ابي وقاسن منوي nde o wari o sofndi annabi jo hande tati useni hokka jailum no suraga o mu'minijo o wi hara gare man do fa baraba rasulullah sallallahu alaihi wasallama bi yadihi fa jama annabi jo mobi baina unugi akune dande wakati fi e walbo am na o sofnda annabi jo hokku wani o mu'minijo na wallahi mi do yo mu'minijo malakan fulani ko adi hadi wani de annabi jo wailiti se mari mo hadande ho e hore mako man hawti be balbe mako kap kaw mako go wo be wi fa baraba rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadihi fa jamaa baina unugi wa katifido wo be wi annabi jo may tammi on o tammi on se o fi hado man fa jamaa do juude mako man on hawti o fi hadande sa dum nabi wa qasim man summa gala akbil aisadu wi heisadu war ba o fimo lori o dilli o joni sadu may tokkamo sadu tokkimo so wi inni la udir rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu kashiyata an yakubbahu lahu finnari fa gala abu abdillah al-bukhari fa hado kadi